Derɗiraaɓe assalamu aleykum. E kere fulfulde kode radio international abuja nangoyɗon dow mita 33.1 imatotiral amen ngal internet www.kode.net inanta channel telegram amen www.t.me/kode radio gaden nonnon on mbawai heɗitakimin ha dow facebook kode radio inanta channel youtube amen kode tv. Inde an Ibrahim Romodake joɗi salminto e hoɗanki'ol laɓangal taskaramji amen ɗi jemmare nde jowi lewru jowego abaru hitande ujuneje ɗiɗi e nogas e nayi ko yadata e nogas e joweeɗiɗi lewru zulqada hitande ujunere goho e temeɗɗe nayi capanɗe nayi e jowi. Nder taskaramji ɗimin taski waddanki on hande e wodi taskaram fina tawa, sey taskaram dengiral rewɓe ka radio France International hocci teddenga waddanki on, amma hidde ko ɗon moƴƴitine jonde gam nanki no duniyaru ndun nyalliri. Aran daɓurduɗi nder habaruji ɗin. Yimɓe 30 maayi sanadu yibbuki leydi e diwal Neja. Agal police en leydi Nigeria laɓɓini inɗe derke'en 1000 nder tefuɓe kugal police en. Leydi Solbania yarjake leydi Falasinu dow darnde leydi marndi dimu hoore maari. Joni sey moƴƴitinon jonde gam nanki habaruji ɗin ɗi fumaji. Yimɓe 30 leydi yibbi dow maɓɓe e diwal Neja woyla cakantarare leydi Nigeria. Hukumawa hokkuki wallinde diwal Neja ngam laɓɓini kubaruwol ngol to ngam andini wiigo goto nder maɓɓe maayi wadduki jotta bo ɓe keɓi irtoyki yimɓe 9 e yonki maɓɓe. Lamar kan wangi ha gelle kal kogo nder hukuma pamara Ciroro. Kubaruji ni kolli toɓalo ndiyam mafindi jam waɗi sanadu yibbuki gaska ka ɓe tefata kanjeri ha nder makka. Agal police en leydi Nigeria wi'i laɓɓini inɗe derke'en 10,000 ɓe koccata kugal police en nder 1994 e temeɗɗe 98 ɗaɓɓuɓe nastineki kugal police en ɓen e leydi ndin no feesi fuu. Nder lewru Oktobaru rowani salundu hukumawa police en ngam wi ɗaɓɓuɓe kugal police en ɓen iwi gila hukumaji pamari 294 e jajirka leydi ndin nga wi'i ɗaɓɓuɓe ɓen mbawai laruki inde maɓɓe dow matotiral internet maɓɓe nga www.policeservicecommission.gov ngam tefuki inde maɓɓe. Totoni on woytu habaruji ɗi ɗo warana on iga kode radio international abuja lamorde leydi Nigeria. On mbawai heɓuki kubaruji amen ha facebook kode radio e channel youtube amen kode tv. Wujjoɓe yimɓe tefa jobdi wujji yimɓe 90 e diwal Neja. Wujjaɓe ɓen hauti rewɓe e baccoy pamaroy e gelle kankuru e adogon malam hautande e tungan kwano nder hukuma lamu pamara munya e Ciroro nder diwal Neja ngal gidaygal e fitina wakkiɓe malfe. Wujjoɓe ɓen gujji yimɓe 30 e gelle kankuru nyalde alat jemma salinde. Woɓɓe 29 bo wujjama e gelle adogon malam e tungan kwano e hukuma lamu pamara Shororo bano jainde Daily Trust hokki habaru. Leydi Solbania nasti nder limgal lesɗe Orba yarjiide e leydi Falasinu dow darnde leydi marndi dimu hoore maari
lesdi Slovenia ni woni leydi ɓawo ɗo nder lesɗe Orba yerdiide tigguki leydi Falasinu marndi dimu hoore mum. Seni wakili en jam'iyaji ludanke en jawleeru majalisaru luwaɗi Slovenia ndin wani jabruɗe laamu leydi ndin to Firaministajo no ɓoymajo mo leydi ndin Janez Janša noddi jabruɗe ɗen ɗe holluki wambol ɓawo ha Hamas en. Kerol habaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon. Doninna min pitanay rahotoji amin ɗi jemmare nde. Aran da rahotowol ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ƴewni jami'en gomnati mako ɓe ngaɗi jonde dente huwanoɓe Nigeria. Da Umar Aliyu rahotowol ngol. ɓaawo heɓugo wawta dente huwoɓe ha lesdi Nigeria darna tikkere nde ɓe fuɗɗi dalila tefugo ɓesdari ceede jobdi lewru iga gomnati, ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu ewni jami'en gomnati mako ɓe joɗidi bo wawti huwoɓe man warugo waɗa gidal be mako ha saare laamu wato Asorok. ɓaawo gidal man on bo ministajo hakkilanki shanu cakol kubaruji Alhaji Mohammed Idris waɗani tefoɓe kubaruji ha saare laamu jawabu dow no jonde maɓɓe be Tinubu laati. The president had just summoned a meeting of all those who negotiated on behalf of the federal government, led by the Secretary to the Government of the Federation. Ardiɗo lesdi Nigeria surgi amin min fuu amin tawaɓe ha jonde be leebo les jagorgal sakatarejo gomnati mobgal lesdi, ministajo hakkilanki shanu ceede be ministajo hakkilanowo hiisa be dabareji no gomnati majjinirta ceede fuu tawama ha jonde be ardiɗo lesdi man. Non bo ministajo hakkilanowo shanu kuuɗe wato leebo be min hoore am min tawama ha be ardiɗo kompaniwa nebbam petur gomnati wato NNPC fu tawama. Min joɗidi be ardiɗo lesdi min darti kaɓɓidal ngal min gaadi be leebo, nden ardiɗo lesdi umri ministajo hakkilanki shanu ceede dow yaha fiya boɗɗum waddanamo hakkunde hande be jango heɓa o anda sembe ko gomnati wawata dow ko larani jobdi ceede albashi huwanoɓe gomnati mobgal lesdi fuu, hunde bo nde hokkata gomnati man alƙibila no titirta dental huwoɓe man ha jonde tammude waɗego nder asawere ɗo. Like I've said earlier, government is not against, it's not an opponent of labor discussions, it's not an opponent of wage increase, bana no mi wi on gomnati na nawlirawa huwoɓe on, nonnon bo gomnati salai ɓesduki ceede jobdi. Ko gomnati wi'ata haɗo na wolde amma ko wawete on. Ngam man min huwan min tabitina ko gomnati wi fuu hebbitini. Gomnati umri dow ɗum hawta hoore, na gomnati mobgal lesdi tan, gomnatiji diwe be jawmu kompaniji joɓoji huwoɓe fuu hawta joɗida famra wurtina ceede ɗe handani jobdi yaadori be darnde korowal kuugal kala huwowo fuu. Jobdi ndi bakkeje fuu pottini, ndi wawata henanki huwowo, ndi ɓuray sembe yoɓowondi. Now that we have come back to the negotiating table, all of us will work together again assiduously within the next 1 week to ensure that we have a new wage for Nigeria that is acceptable, that is sustainable, that is also realistic for all Nigerians. Iga saare laamu lesdi Nigeria wato Asorok, Umar Aliyu ko da Radio International be TV. Doggini mobde nyalande kosam duniyaru. Da al'amin gidaɗo jada hautani en rufotol dow hawrinde nden.
mobre nden nde hawri mawɓe feere-feere iga nder Nigeria e lesɗe duniyaru e nanta jami'i en gomnati ha ɗum lorni hakkilo dow noyi Nigeria ɓesdata wurtinko kosam e nebbam na'i ko ɗume woni dalila mobre nden. Muhammad Bello Tukur lutaniɗo dental walde duroɓe andiranga walderu correct nda ko o jaabi. To mobgal ɓe waɗi ɗo ɓe waɗi ngam ɓe laara haala noyi en waɗirta kosam be nyebbam na'i meɗen ɓedda waɗugo kosam be nyebbam ɓe hokka nyamande dabbaji ɓe hokka lekki ɓe hokka wallinde bo to kam ɗum mofti anduɓe kuje kadi be kampaniji waɗoɓe haala kosam e nyebbam ɓe mofti ɗo be mawɓe gomnati be himɓe les yaasi ɓe ngari ɓe hawti ɗo ɓe waɗa shawarwaɗiji kadi ɓe ɓurtina jango to Allah yaari yonki shawaruji ɓe waɗi ɗo ballowo leddi Hashim Shettima o wara o hombita ɗum waɗi haala a wi haala a woni haala ko hokkugo wallinde kala ñamdugo to wonɓe ladde kungiyaji ɗon kungiyaji amin duroɓe min wari ha ɗo hakke amin minen to min timmini ha ɗo min hota min famtina himɓeji amin dow nda ko gomnati waɗata to min famtini ɓe to nder ɗum waɗay ɗum jiha bo to ɗum waɗa jiha bo pat ɗum jihaji ɗo ɓe waran ɓe yettayɓe bo to min famtini ɓe kamɓe bo sei ɓe naftira ɗo ko min wiɓe ɗo watu kuje ɗo dabba be inno adama pat kusan gotel to goɗɗo heɓata ko ñamande boɗɗum a yiyay ɗum wangay ha ɓandu mako to dabba heɓata ñamande boɗɗum wangay ha ɓandu mako to dabba woodi ñaw ko ɓilla feere wangay ha ɓandu mako ngam majum handi himɓe amin ɓe famta yo wallide ɗo waddanta gomnati ɗon wallide ɗo nafan amin nafan leñol fu nafan bo ummatore amin pat handi ɓe joga ɗum yes. Kosam ɗon nder ko duroɓe heɓata ceede ngam haaje hande e jango ko ɗume ɗum taskani duroɓe ngam hoytungo cippal kosam maɓɓe ɗum zamanu. Aminu Murtala Hamma Nyaro Inyako woni managing director Sebore Farms. To gaskiya kan kowa ya san yanayin kasa yanzu kuma mu a Sebore dai kam tunanin mu madara ne zai zama mafita. Hala gonga ko moye andi no ɗum habdata e lesdi ndi minin e ton Sebore Farms numo amin kosam woni ko ɗume e waylankere lesdi ndi e Nigeria fu min ɗo jaɓa kosam iga duroɓe ha ɓe woni fu iga duuɓi ɗiɗi caliɗi non waddata saman ha durgol ngam aɗo saare min waran min soda nden min hokkite ceede jogdima e majum a jogata taron nan e dabbaji ma mu gayyaci kowa ne akan mahimmancin madara kuma mu musu tallafi nden momre nden min gari min surgi ko moye ngam ɗum holla saman kosam min wallita duroɓe min ɗon nodditira rewɓe men e worɓe men ha e dotti en men dow ɓe ngara dow durgol zamanu ngam nayi on yaari saro en men yeeso ha min jokki jonta seni minin bo min yeebi durgol ha ɗum ɗo ɗaɓɓa tetugo men ko en andi on nde a hakkilini nagge fuu nge hakkilante alhamdulillahi minin e ton Adamawa min heɓi koyɗum ngam min fuɗɗi jaɓugo kosam to min jaɓi kosam maɗa min hokke ceede to bo a yiɗi nyamdu dabbaji sey jaɓa dow jogdi maɗa min wala ɓilla feere ngam ɗum andi ko moye harkaji mum ɗuɗɗinayi on e kosam ngam hanjum waddata risku ko moye suklanta ci'e maɓɓe hedi wakkere feere mobre nden hawri dente feere-feere e kampaniji feere-feere ɗi sakata kosam e sorrugo kosam seyni bana ɗalladi mato iga hukuma hokkowo wallinde andiranga insurance andini kode kuuɗe insurance dow duroɓe e remoɓe kuma ma'ana insurance ɗum kanjum woni nagge ma to misali waɗi insurance seeɗo seɗɗa ma hokkata a waɗanama insurance nagge ma laati ko woni ñaw nattinge ɓawo waɗi hokki leɗɗe kanduɗe so se nagge ma wari haasi ko ɗum mbiya ha waati to seeɗi yoɓuma deydey seeɗe nagge nge to ɗa jaha soda wongi sutta nder boggo ma ala ka ɗum ma annaga madalaɗa men mbaɗi bañe seeɗi wadda diina datti diina bo haɗa insurance diina ayi waɗuki insurance na way ɗum haɗay koddiroje
insurance haɗata koddiroje ɗen heɓake to naati dayata kata yuɓuma heɓa kota yaha soda nagge ma gara joni haka ma e woni goɗɗum meeting ɓe yiɗi yaara e ministre ɓe yiɗi waɗa tracking nagge fulɓe gaba go andi fulɓe min joɗaki jeere joni misali nagge ma to yijjama waɗangel ɗon hakkude laara kusel maji wato wodi na'ura ni ko yawwa wodi na'ura yawwa waɗangel nagge ma to yijja fuu mi hirsa fuu ɓe yite waɗa tracking maji to police gomnati e ɗon waɗa ko kadi ɗum waɗi ɗum ɗan darni haala kan joni yigo e fulɓe min joni ɗum nasitaki noon kaɓe eni banditire e so komi inde fulɓe bonnama ko hanjum ɗum guetta gaɗoɓe ɓe mba mbi ɓe gatta ɓe kule to ɓe jaha ɓe kocce kadi moɓre nden nde hawrama e jawloyru moɓre nde soja en asamanji lesdi nigeria andiranga nigerian air force ha ɗum jaɓɓi lutano ballo ardiɗo lesdi nigeria senata kashim shetima e nanta secretarejo lesdi mo ɓoyma mr boss moustapha e ministajo fiji demri e luttuɓe Al-Amin giɗaɗo jada kode radio e tv daga abuja nigeria. Al-Amin giɗaɗo jada a yettama. Jotta sai mo itinon jonde gam nanki taskaramji amin ɗi jemmare nde aran da taskaram dingiral rewɓe taskaram ka radio France International hocci teddenga waddanki on hawtande kode radio international abuja. Dingiral rewɓe Minati Diallo tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde bisimilla bon e yewtere men dingira rewɓe toɓɓere yewtere nde hannde ana haala fi alhaali ñalorma gohol lewru jeega ɓuuru kertanaɗo kosam hitande kala o ñalorma ana teddine ngam wallude yirwere kañum e ɓantare yimɓe kañum e gollirɗe e fannu kosam holno alhaali sippoɓe walla sottoɓe kosam e leyɗe Afrique worri hertamuya tawaɓe e leyɗe Sahel ɗe nde wonno e ɗi duuɓi cakitiɗi fuu baasi na rafindenagu gonɗe e leyɗe Sahel ɗe laatike sababu wargol ujunaji kewɗi dabaji ujunaji goɗɗi gujjama ɗum ana waddani caɗele kewɗe gollirɗe e banggue kosan e jonde nde eɗen gondi e hoɓɓe ɗiɗon Haaba Bande jeeyaɗo Burkina Faso omo jogui gollirde e kosan noddirtede Allah wallu leyteri kosan ban Boubou Sango ko Mali jeeya kanko ardi gollirde Boubou yewtere nde jooɗike bisimilla mon e heɗade aywa haɓɓitan ɓi nagge ma tongoɗa nagge ma daɗoɗa ɓi nagge gol e koyngal immiraɗo kaɓɓa e koyngal immiraɗo ko gadda kakol maɗa toppinoɗa ɓiɗa fa tumbudema hewna kosamati ummoɗa jalta hooƴa kaɓɓita koƴe ɗe kaɓɓita ɓi nagge gol koyngal inde muɗum ɗo nam ko Binta Bari keɗiɗen ɗo e alhaali no kosan ɓirirte na e mbiyan no kosan heɓirte Boubou Sango mi salminima jowtima sanne Hawa Bande mi jowtima andun ay fofoma eɗen andi ɓuytagol dabaji hertamuya nayyi e leyɗe meɗen yoga saabe rafindenagu ana taska e ɗi duuɓi fufwa yalla hande hono gollal mongal worri tiɗormaji na godi e golle on sanne saabu kosam wala golloɓe ɓen jaati mbawa hawritinde golla nayi ndiwama goɗɗi mbarama a anda to fayi nagge wote fayi to wodi hande ndelle fayi kosam ɗam heɓugon ɗum na tiiɗi sanne mi fuɗɗino miɗo adowa kosam am fa Wagadugu ɗum won capital les fermiji ko codata kosam ɗam les ferme Wagadugu e ngaɗa transport mo kokka gollowo kosam Wagadugu to waɗa ɗum pasteurisé ɗum won wawninaɗam heɓata ɗam bonno ndelle ndeɗam wari haɗam yotto kungusi fuu ɗo cottam miɗam ɗon jaati mi wawa hewtude ceede ma jam ɗum ka go'o tiɗorma ɗiɗamo du somi waylitiɗam fuu sodoɓe am ɓe mbi'an woɗam kosam gattaɗam ndiyam par ce que kosam nayi fermiji ɗum won ras azawakiji ɗin kosam nayi men fina tawaji ɗum won jebipel on kosam majji wana gootu ndelle ɗum fa hande wo tiɗorma client en nam ko ñallanomi sotta ñaloma goto ndago ujunaji 15 hande mi wawa heɓude fay ujune reeru suudu
ndunka womi ombay ɗum ni sona ɗum kani wondu ombundu. Buubu hono o alhaali wori to Mali to? Mali ɗo e hoore muɗum no wiiri ko miɗan ɓurni jaati nawde won ɗum crise no mbirɗa daabaji mbarama yimɓe eggi probléme ngaji mawni sanne sa wari fe Bamako ɗo e hoore muɗum kosan ko sottiteno sa ƴeewi litre goto capanɗe jeetti hannde wari fa temedere sappo tan ɗan waylitaka fewi sa waylitiɗan hannde sa wi kasen fa jeeya ɗum prix goɗɗo fof jama o wawa famude par ce que tiiɗalla naati tatteji ɗi fof hannde fewi so capital gonɗa hannde aɗa yiya tiiɗalla o fewi minen malgré to min jeeyata to hannde sa hewɓe sa hani prix kosan fof yiyam wawa ɗum par ce que an tiiɗi gollono ɗo sa ƴeewi gonɗo fewi hoore muɗum Bamako ɗo par ce que sa ƴeewi cutto to jomum jogui wona ñamminowo jamma ila ñalawma par ce que ko ɓuuri hewde fof huɗoli ana ladde ana woodi par ce que hewɓe eggi gartiɗo fenga kewɓe chance wartirde daabaji muɗum hannde ɗo tana ñamminade ɗo yo ngallu noon kañe e groupe ji walda ladde wala ɗo dure wala ɗo ɗum ñaamdu so ñammin daaba muɗum sa wi yeeyira kosan ko yaafiri wawa no kayndu tana yaltina donc ɗum fuu so renti hawri waɗan tiiɗalla sanne client hoore muɗum wawa famude. Nam Buubu landalan faade e maɗa kañum e Hawa to en ƴeewi ko lituruji ko golliranno ɗon kosan nde wakkati fade o rafindenago waɗude e jonin oɗon keɓa hono ɗi lituruji? ƴeewi hannde mbiɗa wawi wiide ko heɓeteno arande ko wawi hannde ɗum heddaki heɓede jaati par ce que arande aɗa wawi sa jatige minen miɗen baylitanno ko prix 500 litre min gaƴƴiranno mais hannde tiiɗal par ce que en fait jama waɗi heewiɗo hewɓe fof ngari fa ndentoɓe bon jaroɓe kosan heewi forcément sa ƴeewi ɗum hannde tiiɗal waɗan donc litre komin keɓatno arande ko wona ɗum min keɓata hannde ko par ce que tan jomum o hoore muɗum jogi yimɓe ele hewɓe ɓe hokkata donc wona ɗum heɓete. Hawa minen arande ñalowma goto miɗen mbawuno jaɓude ndago litre aji hemde nogayi ma hemde capannayyi hande min mbawa heɓude fay weeti fuu litre capannayyi kulɗe saabu joni so a ndaari kulle fuu dilli ɗi ndiwama woko wujja ɗi andaka to e naati ɗi woɓɓe adi ko muɓoye doggidi na mboya dadde a anda ndaɗi ndaɗa ya anda de ndabawa ko hokkata kosam ka fuu minen ka min ngala kasi le kungusi jaatik wala ha yo woɗi hedditoliɓe seeɗa ley saari ɓendu so jomum ñamni fuu wiyan cooda litre hemde ma hemde noga saabu so an letteri on a soodaydu ha jaaɓe ley saari ɓen jahan cooda. Yalla hande holko jaatin hani waɗede gam ɓeydude yirwere e heɓugol kosan? Min ka ko jiitumde ko wawi wallude cuuɗi kosan ɗi tawe na mbawi heɓude golla tawi fay golla ngan so hewtay no arandi noon duna wawi hewtude fay so feccere tata ɓeyde so tawi yimɓe goduɓe ley saareji ɓen na mbawi waɗugol fermiji fay so pamari membre en coopérative on saabu membre en coopérative ɓen ka so keeɓi kosam ni tilan jahan kokkoa coopérative transformation to heɓa golle on yahara yeeso walloɓe ɗum won dago projet ji ma gouvernement sona wawi wallude tawi woduɓe ley saare na mbawi tawi membre en coopérative on keɓannayi ɓireteɗi kaɓɓa darano coopérative transformation on heɓa cuuɗi ɗin keddona golla. E Buubu anne ƴewde tan adno worno aranni wona noon heddi worrude hannde sa ƴeewi nden huɗoji ana worno kulle fanno ɗum fof wala hannde kambo ana wara kambo ana wasa warde mi heeɓi chance duuɓi ɓettiɗi mi yeehi Amérique mi yi kibaruji maɓɓe kamɓe ɓe killaga kambo wari eɓe jogui huɗoji maɓɓe ɗi ɓe awata ɓe ñamnira daabaji mum ɗum fof projet ngaji initiative ngaji hakkilleji noon ana wawi waɗede ana wawi gollede fa feewa ɗo ɓuuri tidde fof hannde sa ƴeewi gollo daabaji mum landa ñamminde daabaji muɗum heɓude ladde hannde mowannat lan mbawɗa durde daabaji maɗa heeɗaki donc hono mbawɗa wadde so keeɓa ɗo nokku ɗo ko mbawɗa ñamminirde daabaji maɗa sa kaara no keɓirta ko tan tawi daabaji ma ɗi ɗon kaara ɗum yo goho donc ɗiɗoɓel muɗum yeno gomɓe ley gollal muɗum ngal kibaru kosan hono gaƴƴirte formé jangguine fa heɓa hakkilleji hono kosanɗa hani waylitirede ɓe mbaylita ɗum tawe ɓe mbawi fey so tawi hannde sa ƴeewi tiiɗallah fa yotade wono kibaru courant wono kibaru naɓude hokkude sotinoyde client en tatteji ɗi hono mbawɗen wadde heɓude hakkilleji tawe fey so tawi a moƴini kosan tade andi ɓiraɗan tawi fa moƴini aɗo kulle goɗɗo ana yawi bonde hoɗum mbawɗa wadde ko mbaylitinta kosan ɗan tawe ana wawi eɗen wawi judde balɗe donc ɗi hakkilleji ana keewi hannde no lewɗe kewɗe waɗi ɗum développé donc mbiɗen e hakkillan ka yono filiére muɗum o golle mawɗo hani waɗede hen yimɓe eɗen andi ko ɓuuri hewde e kosameji ko jareten joni fo a haali haala nono muguji kosameji taweteɗi e bidongaji hono Bridel en Kanja en holko saabi leyɗe Afrique ɗe mbawa moƴƴinde hono majje ɗe nawtoreɗo Afrique ɗo ɗe naɓe leyɗe tubakuɓe hande sa ƴeewi an no innan debbo o worri kibaru kosam muɗum min no gorumen fof duuɓi jeɗɗi joni mais tiiɗallaji mawɗi aɗa heɓa ɗum fof heɓa balligo woni hoɗum eno waɗede formé fa gasa hono laatira hono keɓirta hakkilleji kesi et puis heɓude moyen ngaji gollirɗe muɗum
jaato hoore muɗum kaakele muɗum hoɗum haami kuɗo kaajida donc leyɗal kewɗe mbeɗo subvention hiɗe hoore ma kata tawata haaja waɗede formé jangginede kulle kewɗe laamu so projet walle waɗi formé mere faga so kaakere haaja sooden kaaki hokke ko wonɗum par ce que ana andi so a golli a wallan filiére o fof e hoore mum ɗum yo goho a ɓaman yimɓe golle a ɓuy tan yenoɓe ngala golle ko ballata ko filiére ana heewi sanne donc enen hoore meɗen no mbirumi tan so en keɓi initiative yimɓe fof acteur ɓe fof golloɓe ley hen ɓe fof dokkodiri hakkille dokkodiri juuɗe fof ɗum yaran yeeso ɗum tan watta so filiére o hannde heɓa no yaara yeeso a hawa anne ko woni hen miijo ma o wii so a yii hunde ƴeɓtoke fuu wo tigidaji waɗa di ƴeeñi sona ɗum ƴeeñata yimɓe ɓen na mara mais weeti fuu woɓoy keddakina e les tradition oye mbaylitay to mbiyetene kosanŋaji bridelde nidoji na waɗede kadi amen en gaɗata toon ɓen mbayliti no marirta ndelle so ko ɓuri woɗde fuu sona gouvernement on darano maroɓe ɓen tawe go'o ka ɓoye keɓa nokkuje ɗo ɓoye mara ayo tata ɓen du mballire ceede e guineyi heɓa tawe kosam ɗam heɓe faa heewa so kosam ɗam heɓama faa heewi fuu wala fuu ko anen Afrique ɗo du ko en mbawa waylitinde en mbawta mbayliten ko coodeten leyɗe tubako ma leyɗe janane ɗen fuu en mbawa mbayliten ɗum leyɗe men Afrique ɗo tawe ɗum ñameten amin yiɗa dara fuu dande haɗata en jottike e timmoɗe yewtere nde on jarama Hawa Bande e Boubou Sango on jarama onon merci fofomo tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde onon du on jarama e heɗade kañum e tawdede amen e nde yewtere dinguira rewɓe oɗon mbawi heɗitade min kikira alal bare na e dow lowre amen weŋaji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR calal FF on jarama ɗo toni on woytu taskaramji ɗi ɗo warana on iga kode radio international Abuja dow Facebook amen kode radio inanta channel YouTube amen kode TV jotta da pecare en i taskaram pinatawa heɗite jam biro goɗɗo hibini ay ñaami waɗa ka bindi hay subhana hay o neɗɗo bo ƴaɓiɗo ɗo hay hay dara hay daro e non waɗi yo a wari a joggaki kadi a wiyan wai mi daro to non waɗi an hibini biroyel ɗo o min mi hibina biro min mi jaɓa e maɗa ba gaskiya wai nuni mane wai to iroyɗa an biro goɗɗo hibini ay ñaami waɗa ka bindi hay non waɗi wonko mbirito ƴeɓigu heɓini no koccirmigu yo mimmano no koccirmigu kaw eɗi nambi kawa piyaw na komen kama no nammi way nga dirdu ay mi wonanimo way wattan ko moye ɗume ko wontan tan way alamo o buudo o piima o fiyane kama nayo anda ko gaɗɗa ni mo do way dirdu jaɓayi dirdu
ta je mo fiya wa Kindo. Mi fiyata. Mi fiyata. Yo. Ko ni onna na. So no wadi non wadata. Munyam mu darata. Wai dume ne rintu dum. Ami wacce dum. Alami bai. Alami wacce motau. Alami wacce dum mana. Wardi? Sanaya. Yawwa to warti. No, to jo haya. Mi hofata ma a wartirani no. Alquran habaru wala. Mi a joga kiya to alamara. Kama fa. To joni fa. E bojam. To andaman a wadanta adune ndi. Wadata dume? To jo fe yammana. O gidi. Fu domin gaddi ragare taskaramji amin ɗi jemmare nde dow darnde sobiraɓe kuuɗe an mi Ibrahim Iromo Dake dow darnde ala amin giɗaɗo jaada mbiyaymi on kinen jam.